jamamu de ko ɓe dalɓe feere ko ɓe yiɗɓe arde kono min kam garal maɓɓe ne haawi anda soɓe ngari ɗo toɓe lelto in fotel ɗum ko miijo eɓe jogui heeɗuɓe ngol neɗɗo kay hoɗorde mum faalirta ɗum kadi tew tedda joomum soɓe ngari Samba hande ko gorko mawɗo kellifa ne wawi wondude miñiraguel mum gorel ngel o Kadia ñande Baba Galle yontata ma waloto yam ñande arti ruttota ma ɗum kay hay bese ɗum kam wona saɗede yo Allah addude moƴƴere ma de kam no wawi ko ɓuuri ɗum moƴƴere ma kam maarel mawna wawi ko ɓuuri ɗum ko ɓesgu men noon ko ɓesgu men ƴeew ko ɓesgu men galari kadi no fuusni paɗeje harde ɓuuɓiri no maladi kam salamu aleykum aleykum salam oy kel sehligal daraki jam ñalle mum min hannde ala foto keddume wuure kala to fonno yeheede tan pour neɗɗo liggo hunde daña artere ɗo mi yeehi mi dañani te an ko tawmi ɗo aɗa suɓa ko ɗo suɓate ko joni ittata heege de mbawɗa ɗum ɗo koyɗa rega ɗo mi haalanma noon sagat mo wawa munde heege on golle mum pamɗa mbiya maaro suɓete ko joni ittani heege an heege ma gasa hen a yahani hayɗa ayɗa gartaɗo fi kati mi yahani hayɗo mi yeehi mairie mi yeehi to hay jolloyoɓe waalo fof mi yeehi toon deede an liggey ne wawma sattirde ɗo liggey kay hine ɗo heewi haalnam janggo siga fini joloy woydu piya tuufeje mbaɗa pour mburu pop min nguleki moƴƴani am état de santé am rokkani mi ɓadade nguleki won certain nguleki ala hakto ngubba ɗum oto nannam hen an a wawa fiide mburu a wawa jaggude piyo mburu joni an hol gurdam ma miijiɗa an mata dañal ko cikkuɗa ko Allah rokkata neɗɗo ka fini tan dañi min holno foti duuɓi sabobinmi wona sabobinal Allah rokkuma holno foti duuɓi sabobinmi min ko sabobinnomi ko Allah rokki kam ɗum Allah rokkimi ko harande foftade ko ɗum Allah hokkimi o tampini am gulaali ama anda foftaki wallahi a fuɗɗaki bo an wallahi a fuɗɗaki taw ko ni jiɗɗa jawguirde aduna ma a suwa min gonɗo tan mi waɗani aɗa ñaama weɓata ɗum ɗum ne ɓuuri kam ko muusi ngara tawa yimɓeɓe cuɓu maara aɗa waɗa ko maara ittata heege an ala dawol ala kirndol a remani jabbani awani te anda ko sako maara jarat ngara wiya yimɓe koɗo maara an hay sa tawi ɗo gosina wese ñaam deƴƴa tawi ko hakkille yaɗa jogo joni noon onon hankkandi on keeɓi pouvoir nder galle he hankkandi ko son kaali min mi jabatako min mi fewjata ko onon pewjata kala feere pewjumi fewani kono noon woto jejjire noon Allah ko itta watta saabu ande ƴeftanma mi wuuro monde aɗa yaara e duuɓi ma 14 aɗa natani 2 ma somi bellima nangue aɗa yakoro mbeɗa wawi tamde ɗum junggam woto yejjide hanke noon aduna ko itta watta yakorde takani tawde te haalo pular wonko kaali ɓe mbi ko fodde won takani wonde wasde fodde won haɗani wonde ko sikkanoma foof eko jinnaɓam jakornoma mi tawani ɗum ɗo somi suranoma tawnomi hooti galle babam ko ɓooyi ko ay ɗum ko kalta ɗo ko ɗum hankkadi goorido yawti woto jejjite noon galle o ɗo tubako goto ko min duhi gorko noon so duhima tuuba nandata koye gorko minen kay ko minen duhi tuubaji minen perotani ñamata aɗa andi nomin keeɓi ko wawi hen wonde foof wonde min mi waɗande on e tawi haala mum ka heewi galle o ko gallam muñƴo coono ha ɓuura ko muñño ko yo muñ jokke muñal sa riddi hunde heɓtaki wiyete ko jokku muñal wiyete ko maayi kono muñe minen kay min dewi ɗo muñal kay min dewi mo diwi yane jeyge en heddiri gongal diwi yane jeyge diwde yane jeyge kay madam mayde heddorema barke ma kam kay ko ƴefte ma ko ƴefte bon min mbaɗi ko sellani a wiyam ni tan tegnadi koƴi diri piyo buuba wallahi o tawino sille ha ɓooya cellal woodani an neɗɗo mo gandanɗa hoore ma ko duko tan wawi duko tan jam ala jaɓɓe gooda kay hayɗo jaɓɓe mbaali ɓuuri ɗo waali
Assalamu alaikum. Alaikum salam. An ektakan ma fena. Jibe hanga. Min dunta. Hon woni an. An hajjil an. An hon mbawda kala ko mbadda adun. Kala ko mbadda adun fusta dum. Wala wana yobete fustere ma hen. Ek penan mami. Halnam. So mi nyallido lay gil subak hajji hana e muti. Mi waga dum penale ma. Hay kabi waari gas. Layim hen tan ko burda ko andu ko tesni ko gonga am feni dum. An hon nodda yimɓe mbiya ɗumen are jaadi mbiya debbo ƴeew debbo ne yiɗi min ɓe jogi min debbo kay an mani kam foti fenan komo anda ɗum hoɗo jogiɗa hay ñande hen on gondunɗen noon seek astafirullah alsan o wi en ndewe bitik ƴe tan ɗe gacc en ndewe bitik en coodi sod boisson ala Alsan ɓuri waw kottu donɗo kotte. ko an raaɓi ɗum an tan raaɓi ɗum alsan kala ko ñalli fen guel suba hana e mutu ko an yoppanat ɗum manda ka an woni ordinateur o manda ka woni bone Mo wima min mi layni ɗum neɗɗo. ɗo jaaden woto jeynaɓe ɓoola ɗi Eyi. so ɗum fenama woto ko an go fini Hombo fenan ma ɗum kay on wima min wino. joom suudu ma haali ɗum An fustani ɗum sabu ko jikkuma. An tan haldata mum. Seyna woto arɗo haɗ kan fuso. Ayi sa diɗo seytan han mbaɗma bokkugo ay ngol wona bokkinom ngol ɗo pekkorɗa ngol kam billahi ndewta lakara kat yaw. min Eyi. min haɗa e fekkirin Billahi min wallahi. hakkude ma jomum A fekkara. min mbiyaɗo wana mañereje mbe a pekkor a reppi barke rasulullah an anda min ayi komi ceinture noir ceinture jaune mi wati ɗum jo ayi lesɗe l'Afrique ala hen ɗum dara Sénégal Mauritanie Burkina Angola Soudan Kenya Somalie Éthiopie Ghana Togo Benin Nigeria Mozambique Zimbabwe Afrique du Sud fo min ƴetti kuɓeyri pus billahi wallahi sa rena kimi taw Kubeer duul. Kobeer pusti ƴettuɗa toon wona karate. A faami heddi ko noon jibi. A wawa kam fos. Wona haala yettude. Debbo kam an haalani. Min aññe tan ha hed komi keɗino ɗum. Komi keɗino ɗum. Mi añ tan yo a seytan immita hakkude men taw noon añani ɗum ala ko cali men sa yiɗi ɗo joni goto men wara goɗɗo. e min warandira kono heddi ko woto sika haɗa honnotta min mooli Allah Argay. An joni wono wuri a ñamata. Ko ñamate ko koko sodade. hom soodi Ke an ɓuuri wecci noon. hom soodi ɗum Min ri maram koyn. mbita enen ndey A rem. An suba fof komi pawa. mbabbam de Mbab. hom jeyi mbab gadira Heddi ko ngel beel ma meppita ngel nder baalam. Mbeya mo so woni e baali ɗi kuuɓa. Moƴƴani ɓanndu ko no wullude beel sella. gooti Ngel yo ngel ɗo yaltu. Gootel ngel nafim. woɓɓe Heddi ko- mbe baton Heddi ko waɗa feere ndesa ƴeewa debbo. Leldamo ɗum wawi sellin hoore ma nde pasita resañ ka keɓiɗa ɗum ko rewa. salamani wonɗo pañmini o Wat paɗɗa. wonɗo pañmi tan Hoɗo Allah paɗɗa? Allah omo ganduɗa ene ettu wonki wonɗo pañmi tan min mi haakaki de te mbeɗa yanna ceernam haalnim ko mbeɗa andi min ɗum ay galle enen nden tum welno mi yeeye gueɗe la kono mi yeyete ɗo tan goppa mbeɗa andi ko pañmi E paɗɗa. mbimami ko ƴeew hoore ma neɗɗo siki her sim hirso hoore ma gacca penali kam mawɗo Haɓa dépasse. Kaɓa dañde debbo. Kaɓa mahde huɓere wani ni. départ mbiɗa fof an mati an mbayrta guesel barigal gotal gaw maar ha Kono hitande ko min remi min jeyi maram an ala wuuro. An mani gacce tan goppirmami e nder galle. ɗum huuɗo Famɗude gacce. ande mbajjam cuddoɗɗa An ukkunomi ala tawi Ihe, loppitiɗa waɗi ala noon. tawi loppiti mbajjo ma tan mi ha loppita min ala ɓen ka loppiɗo kay darapa berta mbimi tawi e kal paɗe paɗa a wujjunoy so jamma wujji ɗe billahi paɗe ma mujje gujjunɗa jamma ma min waɗi tem ya laytoy bakli hol lay en jarani wadde no an ay Arga. yiɗmi ko en gondo dow jam wallahi heddi kono min fenade mi ala hen eyi ɓurma wawa fusti tan noon tagaka ɗo pusti tan noon ɓori sukun ma ndu pusti kala ɗo jiiɗa neɗɗo baɗtere nde pustowo casɗo kuɗaɗo Allah ɓerdo min ɓernam nde fof wawi wonni liggo toon noon kangal joni taade hankadi jammini pommi ko wadde feere mi moyto seesatade oɗo so ɗanima hayso tongama finata mi moyto mi yaara jeenab joni e jammago he taw mi nodda jeenab ni uddit galle o yeeyimi ko ƴoƴi yoron o hiinde kanko heedde damal ɗum heerdema e damal to ponnomi lalaɗo ɗo ko ɗo lili kono
wallahi min ɓurma hakkille so Allah jaɓi mami taɓamo taw tinani hakkille makko e fof hay ɗoygol makko ngol kankande ko bonno ɗum min tan watti hakkille kono wallahi min ɓuri mawnude hoore waɗi ko joni koko natti wawa ɗanade ɗum ɗanotto noon iɗal so ɗanima hay sa tonguimo o finata kono joni o watti ɓosiltade leltorade banggue accu tan mi yaha mi sifori fof yomi yaha tan to baɗa almasajidu lillah jinnomi yaade ina sa masajudu lillahi mi anda ko ɗum jama jama o e jama ko saga addoyde jama sa wasta to mbiɗa sohli toon changer comci walla ko nandi hen amiɗi yaade jama aɗa change aɗa nawara saga aɗa change comci wasta mi rokkira hen hunde dokkira oɗo heure comci ma an oɗo heure aɗa andi heure jonde joni wona 5 heures et quelque joni yoni 3 heures yoni joni aɗa haalnami haala 5 3 heures heures wadde mi immimi law mamadou holto panɗa o sac ɗum namnimi sac oɗo mi nawara ɗum tan wasta e yimɓe jamaɓe jiɗɗo fof mi hokka ɗum mamadou cikkata komi kangal
ala mi wiyanimo noon de aɗa andi koto Jeynab paaɗa aɗa wawi hanɗindimi to Jeynab to Jeynab paaɗa walla ay sa yaltino ko ɗon tan patnomi ay Dia Samba ki taw mi yeehi ha mi andi kam to paanmi tan mi tawa ɗum ɗon mi yaltanno ɗo tan mi heɓtoroma jaski mi waɗa dande ma nde katti tan mi asa ha luggo mi ubba te haydara tawata kam hen mi arta mi lelo ɗo mi continue ɗoyiɗam ɗi kirsa ha maya an aɗa wawi hirsude min an kirsa taki mi wawa hirsudema ha Farmat defta han botta waji huccite neɗɗande weltot min kam han jimi tan ko maafi tan tew tan ha wel neɗɗo ñaam hen tan ha reedu mu heew sooɗo tan ajji to mbaɗna ɗum attaye ha tan gonana yewtere men ndenen barke rasulullah e kono an hanko jemma an kam hanko jemma ma findin karali ma ɗi kam ma neɗɗo kam finnama kam usta karali kono an kam sa leltima tan kontina karali an kam mbata seeɗi a wuppinino comi ɗin mbino hecce yo kam woppa mbaɗo kam fina ñan hen mumɗi bo neɗɗo haali tan ƴeewa ɗum palɗa deƴƴa ay min noon a ɓuura kam fulla a ɓuura kam fayida sa waɗi kam aju tan mi waɗma aju a ɓuura kam tan noon wawa yowade neɗɗo kam te a ɓuura kam fulla a ɓuura kam fayida te ala ɓurɗon wawa haal ɓernde tan bonde tan ɓaleere kurum taki meɗama haalde haɗa kam salo jaaba an ɓaliwi ɓernde hakkundam joomam an min ko mbaɗma min nattu Allah yana ammed ñaami kalis jama kay min an fotimi jaggu haɗa kam wiye bandi gilam gurel muñ bandi gilam gurel seytane yanema ballirami noon kono wona meɗama haalta an yuufa tan gila hanki tan somi haaldema ɗum somi naati suudu jalta somi lelim dow lelɗa less batmat neɗɗo hulata Allah neɗɗo debbo gorko ma si haaldema a jaabakima aysi malayika ji tawi mbiɗa gaski ɗo ɗo gubbuɗa soɗi kaaldema a jabataka de ñan hen a mumɗa il faut mbaɗa ɗum a gani ma hen eyyi caɓɓitima caɓɓiɗɗa ko koma tan ɗum artata so Allah jaaɓi amin somi haaldema celɗam jaaba ɓuura kam fayidu fanmata ɓuura kam jibinande ɓuura kam hay darano an kaldame ma tan haɗa kam yeeyi ɗum ɓaala wuuɗi ɓernde tan noon woni e ma Assalamu aleykum. Waaleykum salam. wuuɗi ɓernde tan han maayi Waalɗon. Jibi a ari de. Mari mbaɗɗon tan. Jamɓol. Jam ɓolo kay. Sel. Jam waay. A Jam ɓolo. yaltude. Mbaɗɗa tan. Mawɗo. Woro min noon. A softude mani. Wallahi Allah mi daana. Hankay bandaji maɗɗi kam. Mbawmi keɗɗi ɗi mbin. Hakkilama fof toon wonno. Irtegi bayra. Hajjil maɗɗa? Hakkilama fof hanka. Ɗiwoji. Fan wimmo hokkuma ndiyam. ndiyam huɗu ndiyam huɗu wona ka mum fanmat min wona ka mum guila suba meɗama layda salmino to ara kaldama Min mi haaldanema kaldatmi ko o. eyyi joni Yo ala jotma ko on jogimi jotmo o laydami. fanmat ayi ay noon jiiɓi ay kalami ko naati jeegal gongal ngal nder wuure wona ngal laaɓi kam aduna fof kam seedima an kam hay oma ɗum loppinde sa ɗum Hajje. barke rasulullahi ɗum cohluɗa Te ay hoore mawnude hoore takata jogo ngani. Ana mbasda an dohi O woni jara yiide. noot. O jara noot. Laydane heeɗa ɗum. O jara noot. Heeɗa. Mbasda an woni yiide. Ay hakki. Dogatade laddata jaggane. Hanno mi haalama gonga temedde jeeɗiɗi capanɗe mimi ummoya lawla. Ay kes juma. Kalis biyeteɗo kalis diini kalis Allah fijirtaki. Ay oɗo hakki fof ko an rondema hoorema. somi ñami An mi mbaɗma e mbaɗma e somi ñami kalis Allah an ko an kaɓi Allah walla ka kuryol Allah walla aski noon wawi forti an min komi maccuɗo Allah somi ñami kalis lamɗam ko woni hen neɗɗo an Hefanma? maɗa an tan woni maccuɗo Allah an acci o woppa ɗum de o sa billahi walla haɗa no yiɗirma O ni ala de jom. an ar jogo hakkille haɗa andi ko waɗi alay man eyo ayi neɗɗo noon kono mbeɗayni kam wonko nattema e hette tan gaynako ma hoddima ɗum mum hella andu ko wuuɗa o guila pinmeɗa mo haalda elle tan jibi kaldat ɗo mayɗo wiya añimi yoori wiya añimi hecciɗi kala façon haala fof mi addi mi kaƴ wona jottoɗa tan mosanno mbi wona yennani min ka yenni kam haɗani tawtal ƴattakema e yi ko mbatta eko waɗma no
ne jeydem ngal mude wala wana foji droit haalde walla waade ha haalda kalda e gorko goppa joom galle ma ɗum woni sarima an joni ɗum woni ɗum koye hay ñamde kala juma ɓuuri ɗum dag wona goo fusti jibi barke rasulullah wona goo jibi juma kam kala fijiri ɗum Allah fijirma jibi a wawa ñam maram haɗ kam yenna ɗum wawa won haala onon tawi koɗon waɗ comme polo moɗon walla koɗon nobandirɓe mi anda kala ɗum gokkuɗa ɗum han ndiyam billahi wallahi mi okkuma dane ma kala ñeɗanɗa ɗum han ndiyam mi okkuma dane ma rokkat ɗum ndiyam tawi haɗa suusi waɗ ɗum e mbimi tawi haɗa suusi waɗ ɗum eyi waɗ ɗum ɗum kam ala jibi fanmat wot bonni dewgal ma fanmat gorko weeɓani an ngamata gadjeew gamma mi gaɗ ƴeew koye saabu ka jiitoɗo ɗum an horay tawa naata suudam ɗum o heɓoy ladde billahi wallahi ka sayi barke rasulullah haal mo kala ɗo jiiɗa neɗɗo baɗ teleni guila tan ɗo ha ga ko naafika ɗum waɗi ka naafik saabu an raaɓmi nandaji tan no kalanmami ko tan se nandaji en peerat nandu koye gandu kala ɗi mbaɗɗa ɗo bonni nani wongo wiye hajjil hay turo tawa wona hajji ɗum ka sorka ni kono mañ tele ne kan wona sorko telen mande ɗum kam mi anda mbiɗa ko baɗ teleni bo min feera mi ƴeewañum bo mimi anda mbiɗa ɗo waɗ teleni ɗum tawi mimi anda mbiɗa ɗo wuuri an andi mel mbeɗa wuuri an ñamat ɗo maram gonɗa nder galla an andi mel mbeɗa wuuri kono mimi anda mbiɗa ɗo wuuri est ce que aɗa expert ɗo so a wiyata ma rewɗo wona mbawolma wona mbeyama ɗum kana ɗiɗi gaddi groupe bammumen tan yeyata heɗen ñamata an jeeyi awa hen yeeyi kakol de e joni heddi kono ɗayi o tawi jiɗɗa sefde kakol min komi noddo bammu aran ɗum nawta ɗum tawi ko ɗum woni ton metto makko e ko won madde ay jibi noon billahi somi gallima maaya kala ɗi mbaɗmami dañ lakar noon dañ billahi mi dañama wallahi mi dañama barke rasulullah billahi somi dañim lakar noyda daña nden hirɗon ɓe ɓoyto woto yal bowa haade min dañata winom nde wongo woppinɗo mi ala doole kosɗe mi ala doole juuɗe hay ɗo ala doole kono ɗo machallah ko Allah waɗi nin ko ɗo ko machallah min dañata o kam mbaɗa ma yani bo mi loggo Jim ndiyam ɗam nani de fatmata tiiɗi hoore em ndiyam ɗam nani ɗum ko amba mi wima wata o addan ndiyam gaddana ɗum ndiyam mi wima wata o addan ndiyam gaddana ɗum ndiyam min meppi ɗum gallo ay a sarena kima hay a mama galla barke rasulullah mi hanma addu ndiyam gaddaɗa min teyi addi koko mbimami ko somi addi ɗam ceere ɗum ta maɗama yo en ceer min teyi addi yo en ceer hoɗɗam woni ha hoora ay o kam ay kam yo paaɓe kam o wari ɗum wallahi waram paaɓe ya haɗat min warda billahi wallahi mbiyani haɗat min warda paaɓe kay kam yaw ma accu fani ma ɗum accu mbi belma hamu yaltu layna belma hamu yaltu belma hamu yaltu